cholil dande mayo wingari renam alani ngari dilade no ngari heidi windilla nam wen mi jagga kide mi jagga boti mi jagga tenki mi ronki jaggude lidi winde nan mami koy mayo hakkunde ngari dillan weti ngari nam do dillan wi mi ngari jengi alla tan woni deno ngari na teben ina moda kide bote balaji embetoji de no ngaram nega ko caggal wuro subalbe de yaweti ngari no dinende lekki subalbe ngari na joga tugare widum day ngade em tagi mbot ngade em jag atro kam sakitam dillan na hedi ngar na hedi nembe ko dillan wi ngare bona baade ngare sakam kala je wenguyo ngari wi bonam wi ummo koy goten undo redina hewa wonki resne saki ngari wi min de do ngonan de ngari de ngaram dillan wayo yo samba de ngari akon ngari dillan weti yo suba ngari na jog nana ye kumba ye sakuye pen mi de mi atani tekesta de amesaki wi anani ngari umma ko den gonde ko caggal wuro suba ne ya weti non tubalo mawdo go no do nyam den kuy samba gando be gongo de nyam sali wi janjori baraka mo tele ne fakka wuri min allah yumma ndu bamma bo fode ngoyo ko cile ni more bo fode de ni jile bo be bi jon bo de wi jamma nyalo ma saka fay be nyam de mawni jayi manore ande way ngoyo samba minan neri chane way ngoyo de meti gayna ko naare be gayna ko fajende ki ngari gayna ko tay jalta be ay ko shi mota ko wurum go fo ci moto ngo sonna mo ko monoro wanyali simma pula jofi wiene nam ci bine kam be hande he bosa ko jalta wiya ko shi mota ko mbale mo holla dum noro o yo dare dama galle ko mo jalta be ngari ma mon monam digelo oy babo shimi mo yumma mi ummo don saro na kimi yuma joni lewele nyande o yimin ko gayna ko ladde jalo gando ladde mi ari hande yere taw min nora na mawni foti nan o yete mi bingal yeto ko wadani do shimmo so leti ko lam gayna ko shimi fati gal jabalo ki dana oy hoya way buyo jango bi yabangui gando lele mai de ya wura lambi bendi jata be ummi ay ya dare da magali ya gayna ko umolati gayna ko babo suwa o ruti woni yimde de bo ko yimo jata be sabangari ma o yimona o yumana jango no wado yimi na nyido kabar min ti jange o ya kristo yimi hari de ngari ya leti ay o ga do fandi ma pulo yimo na sa o yima de gayna mi woni sai ka pundo mi jango mi seng ma lewe e be nyande bangare jumai yumma ko yima simmi ma bonki simme jata be sambangari ma way ngoyo ko cinde ni ngore joga ina ko kida na de weti bari na le bajwari o yumma ko de be jomon hawlan ko wi nomi ngara dillan wala de ulati ngari na mudini den be peji jata be ina woni chagal na wati kala dillan wi ngo gandu be o yimana o way ngoyo ko cinde ni ngore o yumma ko dum woni o wi gorko nana ara ina wonde gaynako gorko da wakiloji bodeji o ma wadi gembe wi woye gama yi jalta be sambungari ma o ma wadi kumni bodeji don no yi fusun funusun fanna di fusun dai sor mor kina jabe lo sorde sel jabe le geji biture anne biture geji la wahadu muhammad pulo yimi wumi jalta be o yo urni kiti pulo o yi mo fusun funusun fanna fusun dai sor mor kina sel jabe le geji biture anne biture geji la hey, ora wada wada tiada we. Give a coro mundo. Sakam kado emiero ya inuntak. Hey, kalau football go azure. Kalau football go azure. Kalau wow. Apa nama kalau wai? Wow. Awal bare jikati, bidonya lada yebe. Masalah. Kalau
koko hewno kewde ɗo e sokke wuro ñaaɓe sokki kange jaari korboje koko hewno kewde ɗo en janga e windo e gural diri ceerno adama gayi bandiraɓe sikke ala ko ñalawma arti bandum ko ñalawma mo ganduɗa gadoraɗo sikke ala Allah walli en rokki en hattan rokki en wawde wattude ñalawma o ɗum ko yettere Allah ko ñalawma o ko hollum ko cosaan tekan cosaan cuɓalagal sikkala howarɓe ɗum so woni waɗi holko waɗata ɗum ko dental waɗata ɗum ko jamaragal waɗata ɗum ko cuusal kono waɗata ɗum ko firnde waɗata ɗum ko yidde hol waɗɓe ɗum waɗi ɗum ko fedde nde ganduɗa ko rewɓe subalɓe wiyereɓe ɓamtare jammal e gardugol debo salkulle mo wona jaaso wona bawɗo wona wulle ŋayo debo sarkulle bawɗo huude pirtude gaynuɗo huude nde subalɓe ɓe ndendi e ƴetti o tottimo hoolare o nangi kanko e baldi ko yen kanko e yiɗɓe makko kanko e sehlaɓe makko sen mbi eɗen mbaɗa par neɗɗo e neɗɗo ne wawi taw wawa wonde kono ñalawma o ne waɗi teddiniraɗo ñalawma o ne waɗi jeyɗo teddugal ñalawma o ne waɗi poɗɗo e guiɗe banduɓen on kadi ko ɓinguel men katta ko ɗo e jammal jeeya so woni teddinirama ɗo e ñalawma ɗo e nder jammal Allah waɗi ko haani on ko ceerno mo eyi bisimilla ɓe mbi groupe Coumba Diggal Coumba naari falde nde e o wonɗa reɓo ɗo e sokku bisimilla makko sikki ala hol teddiniraɗo mbiyaɗo parrain woni bamum programme o woni mo ganduɗa gorko cuballo yerima e radeɓele bacca balaji wuta rimbere tenta ten tikka tefe mase yene ɓinguel jinno biso mo ƴeŋaɗi ƴeŋnaɗi taw ko jeeyi maayo jeeyi dongo badji muusi jawa timminade on woni ceerno mo Ousmane Mamadou Oumar Amadou Penda Penda ko Penda ɓeto Samba Mawdi Beeli ko ɗo e Dembe kono ko talam pana ɗo e jammal ko holi on
ko mammal mo ramala jeena waali mamoudou ali amadou malal baño rattim birom baydali o koto jaabe sokku dege noon so woni ñalawma cuwalagal yonki ɗo e sokke jammal ettama tottama tanu mamadou oumar amadou penda ko penda ɓeto sambo modi beeli on wede on ñalawma o jiibani on ñalawma sofani saabu enen fof eɗen gandi mamma sambel kam woni mawɗo subalɓe ɗo so tani ko tottama teddugal tottama ko hani so woni eɗen gandi mamadou modi baara so woni tanum tottama teddugal ɗo e sokke jammal e ñanga bandiraɓe Allah waɗi ko hani kono so woni ko tanum rawarali e wuleyali e jeeyaɓali e amarali so woni yokkama teddugal ɗo e nder sokku e jammal bandiraɓe Allah waɗi ko hani kala ɗo mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde bandiraɓe mon yirɓe mon sehilaa mon fedde ɓamtare jammal wiyemon bisimilla mon hay hunde waɗetake so wona garonna ɗon terbino ɗum ɗon délégation pane mamma mo ganna ko ramara ɗum noon so woni Allah waɗi hoɓɓe men nalankoɓe men gari gumba kumdikel kumba se mani Moussa Adama Sall ko gorko puri samba ma e jeeri ma e Allah malago jora puri bonande ren ɗo e bisimilla ma e tukusen demba jamme Allah bonki joñima e an e bande an yiɓɓe ma e sehlamma jamala soringo mi wayla jamala soringo tugul sare demba jamme Allah bonki joñima fada mantarebe jammal kadama gare jinile kerodon janjali chobwana ne sodane jari dama ba jamal sori fada mantarebe jammal emi bismillah ma gurma kumbe dikel mari min lamar Demi jiri anname ala janjali Chukwana nere sada lejere wadana gaibi ugal Demi Tolu jam ruba sera uba gorbal kala chen nimbo midi chobi jom ko me fela me fida me hajo me wonta ngotto ko ma podde Beri jonno Ahmad Bokar Habiyari Fari Chile Demba Sale Demba Bay Demba Kumba Demba Mata Lord Jam Sokke Wuri Njaja Dani Jam Ni ma sa tayar fatil tunde Ndiwo ba ha kedarado Nokka bakare Ndiari sirkul member di mulkul member Pae member gae member nanoko member nyamoko member Sakum kum tida Allah wa Muhammad Kandal Nabi Muhammad jawab do bakare Morul boleh ada. Dan duai, kursi ni mar. Bantare jammal wawno waje jammal soringo kalema kala jirile kala jari nanya sodane jari abadana kanya bihugal abada mabuga jabi sarkulam heloma kala jirile kala janjali chogona nanya sodane jari gandi jamjam dala wajabi heloma arti pannani kalama jirile kerole kursi deni ware bo fare deni jirile bo belul jamil jod bajwil ji jamu nyalo mahala ne baba jamal sawil jira sakke huranja lokra amara madra jatel fari jatel boyoni amana gala samaram jai jamal kadilam mayram nyelem ba
ngal me soke wuro Njaay no me Mamadou Moussa Njaay mi wala jammale soringo tugo sen tugo sare dembe jammi ala barki joni maayo ngamma jammale soringo bano me Mamad Njaay wanda ko arti konna bana jamma jawma ko habi kalidu de le jam madam dolli jammi wala cilala jammale ko jaw ko jodi tadi gabi tadi wotro waldi sa prima sera ubo ko barkala sen dimbo mi ticcio mi jopo mi fere mi hajo me wonna goto ko ma fodde sa notti ya fakale me fa mona fa wona bade mo do ganare ala sa mi safo sara foli wari e papere mun te pade sunne bamu nguraji ni ngota jini fadi bere jini pascal jini ne biyani ma di sore di hurwe ata muy marar jane wonan way na marabugal yarma danna jamana winda ngoy nyama tanyirango jama ko abijan dabati mejo tabrata fare tani la tasmalam tani janjana ni wonkam amemi wonkam musabu yarma danna jamana winda ngoy nyama tanyirango muskal biwa jamana fare danna bayni jona madam yalpa mayo jama ko wajo jino bilal bilal to bana me ko bulale ka buri muri kai buri joni le ma to na jama illango na mo mara ke baydi faari para sama modi beli ya ma to na jama illango ina mo tanina samini ma hiriyo na jama illango ina mo tanina Mamadu Usman kalama yo kirala janyali chogona ne sadale jari yangar me dama jamae angwina mataya sadana wani na wasili gona yar fade bariami chogona ne sadale jari mama ba jata be dono jata be ma kirala janyali chogona ne sadale jari sire bari mo Mamadu Adana jumana winna ngoy nyama tanirawo ko dalla wani nawati gonoje dari fade wari nyami dum ture bajo lukke naado fogu laagu jaranta somi disi ngara yata gambam beli joya koddo kumbarama ali Mamadou Ali Amadou Malal bajo latin dum modi hamme maydali lawu Mamadou Umar Amadou tanda ko sambo modi beli no tende ala salatu ala sire samba soya gembe tan soya Allah feeri lewu tamil ladde min dem tulde do suudi ladi kono man dem man ba ko nyaari yim tane yim dem no tanyani yim tan ko hende tanyani de do ko mbot sen sire badi mo yalma na gale jobbo garan ma faari ma ram fer sa modi beeri sa eti ma la ma do de tum tempo ngal hormo jiji Allah de sitan mu de wati ni nek ñeng setan sore wala ray fu morde din borom dugge ko fena hi la sira bari mo ajabi ma me jamane sori ondi gala bam tare do jamane sori jaran sun kisi ngara ya ta gangan yani bismillah ibuna tambuna di sari ko tura sambaro dan sangala kat sawana baro dan guddi jurunte ngari do on do ko danna damna ni ngambe nyamu tanirango to danna warni na watni ko gari fade wari nami jam ture bajulu ke naado fogo laago jaran ko somi disi ngara ya gangam Mamadou Mara Amadou Daoud minamu so tawi barodi joti adi dum jinta wi walla bira bibi mi anda wi ben ketta sun falum gore ida gasma kabron jabi dum jotata badan tay danna jamana ni ngambe an kitani ma no mari sanjay rabbi ko basala beli nyoyni jotana boyi je suko dimo jidara bobo jom chagafte fadda fide haajo o mede wonde ngotton ko ma tobbe dakko ma ngo biya assalamu alaikum salam de may mo ham biddi makam kaya dikki cakam kaya ya ifoji leydi naji namni ko jom maaro dum mari sanjay fimana mi jo adami sa abbikum sa janna
Mamadou Issa Ndiaye kama kuna leydi moɗi kañum waran ko gumbo gite tukum ɓernde gamba holko ɓi adama yahata joni nangue hoore ƴente ha dow ni fo takkende ɓe mbiya guine yo gumbo guine mekke ƴeppiti ñappata ha guine yo cak yomi nantani dan ha joom nanamin nango e ñama tañilango ngari sakke wuro jayɓe rabbi kumba sala mbiya goro binne goro kitam binne goro daga laña ala signe anniɓe sinkini kacci ngara jiiɗo mawɗi ngara jiiɗo gangu fof jofa e hoore lamɗo mbiyaɗi idi ngore idi ceede daneje aɗi ngara mbeɗa ara pokki potago renko ko hoore lanamɗo joni yomnantade damajo maraminɗago e ñamatañilago a jaabi maɓe jamane sorigo tugotare damme jammela bandi janimoy ceerno ousmane mbok yerme damajo maraminɗago e ñamatañilago nde tago men wanareɓe ele jobbogala mar fari mara mo wi kam bisimilla maɗa gormo kumma dikel mbari milla maɗa jama ko suwadu diani jina bilal birama jigo fo jogo jawalel o tiga daaɗa awani tigay tefe mote ene dewa bojo falantaka daadi place ma wonno jam Amadou Samba Sara Hamadiya nonde o wi dani o mambo fatul jarani ko ɗoɗan jengere wimbo dundu gotte birama gotte makko fakka tufaka kara jiguere mama sinke yaate joom luggere mawde yaata ñaaƴat fewde manguel tefe daro ɓore guine goma anna yole sira suudu kara ma kara tan ceede ma dañatɗi hoore lana korcide ni mari babara deni jira babal min jodu ba jawil je jamma nyaloma halaka way ngoya ko jeleni way babara deni jira babal min jodu ba jawil je jamma nyaloma halaka yetana no no mi faybe ni nyamdi mawni je inde dana je mamor assalamu alaykum fede bam tele jammal wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh gurbu kumba dikel kumba bismillah ma yaade bi guruma